La famille, haray buy hino lanndaade dolokkaaji Lasko ɗin. Awa, dolokkaaji Lasko ɗin hewti Italie. No yiiruɗon non, buy no meɗen ɓorni ɗi, buy no yiide ka aduna ɗo ɓe lanndaade ɓe inna, a, dolokkaaji Lasko ɗin, ɗi hewti Amérique, ɗi hewti Australie, ɗi hewti Afrique. Ko fii honɗum Italie kamɓe kadi ɓe heɓaali? Awa, haray onon hatonjiniiɓe dolokkaaji marque Lasko on, hiɗi Italie. Mi accanay on numéro on dow ɗo. Haray hiɗo waawi noddude. No wonɗo yiirde non, min addi ñaaji buy woni couleurji seeduɗi anndanɗaa hoore ma. Fow non, no anndira on non, marque Lasko on ko unisexe, woni on na hono ma worɓe ɓornoto, rewɓe ɓornoto. Si tawii hiɗon hatonjini e majji, hiɗo waawi la winndande e ɗi o numéro wonɗo ɗo, ma si na ɗum ɗo waawi la noddude e toujours numéro wonɗo yaltude on, hara nder Italie ɗo mi waaway on wallude hewndo ɗon onon kadi marque Lasko on. Ɓay haray no mi wiirta non, mo wallaali mo mun on, wata habbo janano walla ma. Mo semmbinaali mo mun on, wata habbo janano semmbina ma. Marque Lasko on hino mo ɗo puutooji ɗin non, ɓay haray ɗon anndi. Ko donkin leppi wona wiyeede, puutooji ɗin hewti Italie ɗo. No wonɗo yiɗo ɗum ɗo ko exemple ji seeɗaaji tun. Hiɗo waawi noddude numéro mo mi accanta on ɗo on, waɗon commande ji mooɗon ɗin, ɓe waawi yiidude, mi walla on onon kadi. Si ka fulɓe ɓen fottata ɗon, ka leppiiji ɗin, ka puutooji ɗin, kadi Allah 12 ɗin fottindinte ɗon, hara onon kadi mo mun on, on waaway mo heɓude. Donc la famille, haray musidal ngal no yeeri oɗon non. Kala faalaaɗo marque Lasko on, hewti Italie ɗo. Puutooji ɗin, hiɗi Italie ɗo. Haray kala ko hatonjinɗo e muɗum, wota on yejjitu. Nodde e numéro wonɗo yaltude ɗo, haray mi waaway on wallude hendo ɗon ɗi e nder Italie ɗo. Remen tun, Allah sankay, ɓay si en jonnindiri juuɗe, en foolay, hiɗen saatiile foolugo.